bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe aya o PIINDI TV moni kala salminama inde muɗum e yettode mum hande noon eɗen mbiya alhamdoulillahi rabbil alamina tourné mo mbaɗano ɗen o ko hande ganduɗa woni le 24 février ko hande tigui woni wotede holmo garɗen tera ɗo mo paɗɗen ɗo joni paɗɗen ɗo ko Daouda Moussa Dia premier questeur assemblée nationale ko ɗo tigui o wotata ko ɗo tigui o wotata e wuuro makko 10h45 eɗen paadi Daouda Moussa Dia nde arata o wota ɗo tigui mbaɗen wuuro makko ko ɗo o jibina ko ɗo tigui o mawni Daouda Moussa Dia jippima ni o jippima o mana ara eɗen payi joni noon ko kanko paɗɗen ɗo woni wuuro makko ko ɗo tigui o jibina ko ɗo o mawni ko ɗo o mawni ko ɗo o jibina ko ɗo o waɗi fofoof makko premier questeur assemblée nationale ko on tigui dewɗen hande ɗum noon camara madam rewem ƴeewen holno Daouda Moussa Dia wottirta hande e wendu Bosséabé tigi en jii ɗo joni Daouda Moussa Dia naati salo omon ɗo tawi sagataɓe bombi e cemdal deriɗe golle joɗɗe o yaltini ɗo carte makko d'identité caggal nde weltini carte makko d'identité o yeehi o suuɓi mon foof natal muɗum ene ɗon en jii hono monsieur le questeur Daouda Dia omono suuɓa o nate ɗe caggal nde o suuɓi nate ɗe noon so geni suuɓade nate ɗe joni omono rangani o waɗi ɗum e enveloppe ngal o suuɓi ngal ko ni woni no citoyen foti wadde hankkadine ala koye di omon ɗo wota eyyi sikki ala hay sino on ɓuran ɗo mo yaltintaki ko ndi tan wawata waddirede ɗo joni hono caméra ji PIINDI TV fof nane ndewe makko o waɗi fodde citoyen no foti wadde ni ɗo ko seedantagal wonde o wooti o geyni eyyi ko woni ko jiiton ɗo ko seedantagal wonde monsieur questeur de l'Assemblée nationale kadi mo ganduɗa kañum woni kadi maire de la commune de Orkadiéré woni questeur de l'Assemblée nationale woni mandataire woni député du département de Kanel questeur assemblée nationale ɗo tigui ɗo wotanno hande hamin mbima no mbaɗɗa e tampere hamin mbima kadi massa coon min calmini min juurimama questeur a jarama Tidiane Sar no mbiruɗa ni ko yetere Allah hawrude min e oɗo ñalawma caggal nde min mbaɗi campagne presque balɗe sappo campagne musɗo kono belɗo campagne mo ganduɗa hoore min mbaɗi guure département Kanel foof wuuro e wuuro hay guure tokosɗe min jettima kono min ko jaɓɓugal bangal fayida min tawata toon min tawata tan ko jarnotoɓe a jarama ko mbinoɗa aɗa waɗa waɗi a jarama a waɗi ɗum ɗo a waɗi ɗum ɗo ko way kono promenade ni en fait campagne belɗo min jahan ha jamma ha 2h 3h 4h du matin ñande foof koye campagne min goni ha min jettima oɗon ñalawma alhamdoulillahi min kawre ñalawma o kadi hande min gayni min gooti yimɓe kadi gaari nana goota woto ne rewi lawol ɗum noon ko yetere Allah te amin ɗamini inchallah so Allah newni min keɓat komin jiiɗi ko eyyi Daouda Moussa Dia en jeehi guure kewɗe en jeehi jeeri en jeehi waalo Dande Maayo hay wuuro woto en pourgani guure foof en naati holko ɓurɗa markude e guure ɗe jaaɗen nde holko ɓurɗa ko ɓuuri hen feñde ko jiiɗa eyyi ɓuuri feñde hen ko yiide yimɓeɓe goram yidde muɗumen kala to garɗa jeera ko yimɓeɓe ene gama ene jogui coftal mawgal jaɓɓade Daouda Dia ɗum noon ko yettere Allah gati weeɓani politique duuɓi hande jeenayyi koye hemin goni walla duuɓi sappo joni kono alhamdoulillahi ko wonno ɗon guila 2009 de président Macky Sall arata ɗo hende ha hande ala hen ko wayli ɗum noon ko famde tan ma haraw ligguey momin goni e dow mum o ligguey woni moƴƴi ene rewi lawol wadde min jiiɗi ko continue hen woni wallodurde tan bandiraɓe ha goto foof heeɓa gaɗel muɗum ha no hannirta ni min keɗima bandiraɓe andi PIINDI TV ene yaadema kala e saaha hamin keɗo bandiraɓe ko namdotoma o enen namdo balle ɗe ganduɗa faade e président ɓe mbi kadi ganduɗa doole hedde kala binɗa ɗo waɗanaɓe a waɗi joni balle ɗeɓe namdi ɗe hol yiyandema e aɗani ɗum kam ko occasion yimɓeɓe pour so kawre autorité hono dani jira tan ko haalde goƴaji muɗumen ɗin goƴaji minen hayso min kalaka amin gandi wono ko minen yimɓe gurdi somin gaari gayna min jodoro e mabɓe min jewtide ɓe kalna min goƴaji mabɓe ko ɗum waɗi hayso ɓe kalna min gandi kono somin gaari soɓe kaali kadi e yo mana hofitane mabɓe pour andi tan président ko watte ko gasani taw ligguey o ko ligguey puɗɗaɗo wonko fuɗɗi wadde no fewi ko banggue département de Kanel ga kono kam ne heddi kadi ɓawɗi ne heddi noon ko ɗum tagui deuxiéme mandat o ari deuxiéme mandat so Allah hokki min komin jiiɗi ko kadi ko heddino e ligguey o wawa gaynede kamene somin gaari il faut ɓe kalna min koɓe manquira ko minen min nota somin noti min nawa ɗum président min nawa ɗum gouvernement o kadi min ndew hen kadi hande min keeɓi ɗum foof somin keeɓi min gartira e mabɓe eyyi opposition kam ko ala no wayata tawi tan koto banggue boowal pour yaltude waɗa mobilisé yalta holla amen ni ɗum ala Bosséabé heddoro noon opposition nder ne wawi wonde a wawata andude hol gonɗo e ma holmo ondani e maɗa kono globalement on peut dire 95 walla plus même ko yimɓe amen wondi
so woni noon sukaaɓe tokosɓe won hen wona no mbawi wonde less taw a famani ɗumen paw on jindirani walla taw ganda walla woto metti ɗumen taw kalani mette muɗumen so jeehi goto kartal gotal carte ɗiɗi opposition bon ɗum aussi ko élection ɗum kadi il faut wawi noon kadi pour élection wawa wonde crédible par ce que élection mo ala opposition haydara kadi wona élection moƴƴo donc kono kam wona opposition mone wawi tampinde min walla momin tinata nanɗo en ɗo en vraiment ko ligguey moƴƴo te yimɓe ne belti kañumen garata wodde kañumen garata goota gara jarno wona ne goota en namno walla gara goota ha para gara jarno ɗum tagui ko ligguey moƴƴo waɗa ɗo en banggue opposition hulɓinaki eyyi ɗo woni wuuro ma ko ɗo tigui jibinoɗa mawnuɗa ko joni holno foti duuɓi battuɗa wonde eyyi min ko président Macky Sall are en partie 2009 tan puɗɗimi wadde 2009 nde min gari han kadi min arino département o ko nden puɗɗimi wadde ha guel nden ha hande ɗo hen kala élection mbiɗa wota mbiɗa ara mbiɗa waɗa campagne mbiɗa wota te mbiɗa gaño alhamdulillah département Kanel ko département ji jeeyaɗi gadiɗi jaggande président Macky Sall gaddi kadi gañade ɗum noon ha hande min gari tan ko wadde confirmé komin gonno e dow muɗum ko hande kadi ma laftuɗo hen mami mbaɗɗo hen résultat mo hay goto meeɗa wadde inchallah Daouda Moussa Dia min ji tournement mo jaadata no min ji kala hay wuuro wongo galleji ɗiɗi aɗa naata hen hay wuuro woto a yawani holko saabi eyyi minen ko ɗum ɗon ko guila nde min ƴewata laamu e président Macky Sall minen somin jirlo min jahan min jiiya bandiraɓe galle goto galleji ɗiɗi daro paddo min somin daari min daro min jeerude e muɗum min jaaha guila nden ha hande noon kala to darinoɗa ha hande yimɓeɓe aussi en jogui ngal ɗon gueɗal aussi min guittata ɗum kala to min gaari min jiiɓi walla min garat min cela min calmina wonnon komin aranoɓe ɗon min celi min calminna min piiji min jewra somin gayni min jaaha yimɓe belto hen kadi minen min belto hen ɗum tagui min cansata ɗum noon ngal ɗon jaaɓal tant que amin guuri amin mbaɗa politique o ɗum koti nani ngal ɗon jaaɓal gati yimɓe pote amen galle mawɗe galle tokos foof wuuro mawgo wuuro tokos foof fote amen foof ko bandiraɓe foof ko wotoɓe ɗum noon goto foof kadi gueɗal muɗum ha timma eyyi ɗum noon Allah jarama a jarama Daouda Moussa Dia premier questeur assemblée nationale ɗo tigui e wendu Bosséabé Daouda Moussa Dia woti on jii bandiraɓe ɓe foof gari Daouda Moussa Dia ligguey makko fotiri noon e département makko hay opposition goto on jiyani ɗo ene wotade ene ndeeƴi ene kalmi ene waɗi en douce yimɓe ne waɗi sécurité kadi ala hay probléme goto ɗum noon jarama Daouda Moussa Dia kono noon jarama PIINDI TV ganduɗa dewɗo balɗe sappo e ɗiɗi hande hamin dewi hen hamin jaaha wuuro e wuuro foof momin jeehi hamin teddine hamin pijane hamin jalane min gala hay probléme goto ɗum noon jarama PIINDI TV kono jarama Samba Gueye jarama Ndeye Fatou Masali kamɓe goni joguiɓe affaire technisagal ngal hay saka goto ɓe keppani ɓe kabani kala wuuro e wuuro haaɓe jaada hen en jaari poussiére tigui no fewi Fouta kono machallah en mbaɗi réussir ɗum noon jarama PIINDI TV